weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ngenara damgal lowre ko on waktu yoni ha to ɓulon kaaƴe e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi Sénégal hande o subaka to ɓooli kewɗi jippima yoga e diwanuji leydi Sénégal tenti noon jamma ɓennuɗo to diwala Matam kono subaka hande o Dakar heedani hen caggal ha ɓittini yagara yoga e leeɗe to leydi Mauritanie ambassadeur mo États-Unis de Amérique kame laamu Amérique neldi ɓatake wiide yo jogoro jaam hoorejo leydi Mauritanie goomu tambiɓe jiilogol lewru ɓe kolliti ko altina janggo wonata goo lewru haranama en kettoye computal men musidɗo men Ghali Abouba to leydi Mali se ente ko suudu hakkude suudu tokosurndu hakkudeɗo ɓe kolliti ɓe lawɗini sifande Bamako Moscou gam mahde centre mawɗo no fewi ustude dépense sodoyde kaɓirɗe kame arméje autoji blande kala ma mbattu fewnede e ndera leydi Mali Niger ñame uditi hanki demuri on gam jaɓɓade AES woni leyɗele tati Burkina Faso Niger kame Mali kanko colonel Assimi Goïta hoorejo leydi Mali o woni toɗɗaɗo yo ardo hitande ngal ɗon cetal fandare mabɓe ko adude jaame kisala ndera leyɗele mabɓe kabruji men mana en ha to leydi kabruji men mana en ha to Guinée Conakry Algérie Nigéria ma en ha to Tunisie kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɗanawal e ɓalawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida sirola wonduɓe kista fibram ndagam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴettiɗe dendagal borosaji cominoɗe nder ɓandu maɗa ponnoɗi oppireɗe yaltine ha laawa tawa reyduma sekaka ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓena ustoraɓe goragu jippiɓe leece e yawɓe yitade koye mumen kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko mbiyete tigui muuɗo hirna ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala e ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji omo jogui pegge usula bawa pewnade bawɗe kala leydi e kala continent ko ɓeydeje arsigaji ittoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafi yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo ko fodde sappo e jeenayi rafi yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo ko kawisaji Allah so tawi a ƴetti ɗum waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri sa ƴetti ɗum fodde temedere rafini yaltayma ha jeeɗa guite maɗa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude e dendagal caɗele joguiɗa a ɓuurata e makko ujunnaaje jeegom tawi ko uguya so tawi ko hutortoɓe haali CFA on ɓuurodirta ujunnaaje ɗiɗi CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla mbaɗa kartal crédit ngal ujunere neldama ɗum par WhatsApp o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe to Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar waɗirte ko 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni omo añil dendagal kiliɗe makko e oɗo saaha mo tawete noksoto base makko tawateɗo nettik ceerno Djiby Sy ne andini kiliɗe ɗum so wotode ɓennima artude base makko kay hayɗi kala jiɗɗo jokkodirde e makko e oɗo saaha mo tawete noksoto numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko yiɗɗo jokkodirde e makko to banggue Wave walla Orange Money numéro makko mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott taɗo ki hebdemo sa jokkodiri miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ma hemmo hano hannirta ni numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04
99 ceerno jiɗi si kollaɓe reedu malaɗo woni mbaɗen dando faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadunde e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalo walla ednowal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigui defte ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra raffiji kewɗiɗe jiida cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seydineji mbahdete koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗam maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo istihara ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓeɗo weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakshot lamorgo leydi Mauritanie to legal 6e élimina galle makko ne tawi hakkude robine 4 e robine 5 so tawi a ari ha yettima to garage citerne sa so yeeƴima ma sowna étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa ko hebdema to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilineɓe ɓom kadi omo jogui base makko to Dapol Polel dande Mauritanie lande maayo to Mauritanie Sénégal base o ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saaha joni to Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodire makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780
30 85 so tawi non gonda koto wuro teddungo woni Madina Gounass jokkondita koye Amadou Sambalo batta ko 78 119 00 65 so tawi non gonda koto Galoya jokkondita koye Aissata Touré batta ko 77 218 09 98 so tawi non gonda koto Aslem jokkondita koye Mamadou Demoya batta ko 78 289 03 90 so tawi non gonda koto Pikina jokkondita koye Amadou Isma Ndiaye batta ko 77 426 68 04 so tawi non gonda koto Melga jokkondita koye Abdoulahi Diallo 77 714 94 15 so tawi non gonda koto Marsi Boubessa jokkondita koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi non gonda koto Leydi France jokkondita koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe alet jeeɗiɗi jeeɗiɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo ele ha yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo mona Saydou Abouba Jamma hanki o koma jaali e digali yogay nokkuji leydi ndi Sénégal ha tenti noon toon to diwal mo Matam hanki o digali kewɗe majali sosoɓe hewɓe hanki mbaali tan ko nuɗɗinade cikkannoni elle mataw asmano fayi koye dow mumen ko nden tigo wukkiti diƴƴi makko maawi elle ndeɗo hen ƴiwonde woni demagarire mawni nde ɓe mbiyata gatta maare nde tawno hande boli kewɗi yogay nokkuji e beeli kala paaɓinana ŋooka e kala banggueji heɗani hen caggal diwala ɓuuron kaaƴe ha fayma dow ferlo kala kono kadi ndulmaji hande o ɓen soñoɓe guese men maaro e ko taari ɗum kala ne goni e fayre nde tawno coñal maaro yaadani e toɓoli tawno maaro so memi leydi tan ndiyam memi ɗum heewi ko sofnude ɗum heewini ko futtude ɗon e ɗon ɗo wonno ɗo o subaka hande onon alet toɓoli kewɗi jippima e nder lamorgo leydi Sénégal woni Dakar ha ɓittini yangara ko wayno Guédiawaye woɗɗani Rompaye Malibo Sara Kaye ancien préfecture hande o ko ndiyam kewɗam no feewi ha ganduɗa otoji kewɗi diwoji ɗon kewɗi e koma donki ɓennude to Kaolack ɓittini yangara no feewi ɗum ko caggal toɓoli jippiɗi toon oɗo henna subaka hande o hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hanki ƴetti laamu ndiwaw gam yaɓande toon to Abidjan lamorgo leydi Nigéria gam tawtorede sommet mo ganduɗa taw ko jonde CEDEAO ko fate faggudu kame ɗen gueɗe kala nden jonde joɗinde ñalawma hande o kanko hoorejo jagorɗo guendi leydi Sénégal hono Ousmane Sonko tawaɗo hanki o toon to Dargueja Dande Maayo o erima toon sukaɓe Afrique naɓe nde keddoto e leyɗele mumen mbasa hutorade ɗo hen laaɗe gam fiyade maaje goo pittali keddo hen ɗiɗi so joomum yeehi ko jonde tan golle mbeɓani teni kadi ɓamtare suka hande so watti haqqille mum woni koye nder Afrique ko wona ɗum konon kanko Ousmane Sonko jonde hakkude makko e ɓen awoɓe wonɓe toon wo deññi ɓerɗe mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe jogino kono hooli mawɗi no feewi ko fate o gaz jiitaɗo hakkude Sénégal kame Mauritanie ha tenti noon eɗeɗo henna maaje kaɗɗe taweteɗe nder Dande Maayo ɓe awoɓe kono hooli ɓe jogui ko fate liɗɗi awo maaje mabɓe o holliti ma waɗi hen nden kay kisal taw ɓe tinata hay caɗele goote no feewi o arti kadi ko fate ciifodiral hakkude laamu leydi Sénégal kame Union européenne ko fate awde ɓene maaje kaɗɗeɗe leydi Sénégal ɗe gueɗe kala ma ƴeewe ha ɓiɓɓe gendidi mbawa tigui awde aw men moƴƴo e nder leydi ndi Sénégal kanko Ousmane Sonko hanki o tawama toon to université mo Gaston Berger o yillima yogay cuuɗi o holliti cuuɗi ne paaɗi ne famɗi ɗum ɗo kala maɓe jurnito ɓe ƴeewa ɗum ɓe mballita ɓeɗo henna janggoɓe o holliti toon noon étudiaji ɗi jangde mabɓe poti ko toppitade beele kadi gueɗe men kala ne ndewa lawol kono kadi kanko Ousmane Sonko wa yanñima no feewi ko fate bra goɗo hen no wuuro so tawi kay ndiyam ari de nokkuji kewɗi ene keewi yoolade hen te kadi keewi tudde o holliti ma laamu ngu waɗi hen
peeje mawɗe no feewi ha goɗe hen wurona yeewo serta yo layru e kala hitande so tawi diƴƴe ngari tawtogal sen lewi hoɗi koye hakkude maaje maɗen gueɗe kala ɓuuri wawde yurnitede beele kadi a jomumen ene gona e fandare moƴƴere no feewi ñalawma laaɓal ñalawma hanki o préfet de département mo Matam Souleymane Ndiaye tawama hanki to Wourossogui waɗɗani carrefour Wourossogui o gam pittugol ittude ñonkoto mo wawno noddude ɗum mawɗo leydi ndi Sénégal hanki yuɓɓinama yo gay jokoli leydi ndi Sénégal kala kanko o préfet o erima wonande mairie mo a Wourossogui nde wawata kaye dañde dépôt kurjuru mawɗo no feewi beele kadi ɓe mbawa haɓade kala ko fati banggue ñonkoto ɓe gadda laaɓal timmugal ko fati e banggue leydi ndi Sénégal ha tenti noon ɗon ɗo wuuro Sogui association nationale des chefs de village woni joomen guure en jooɗodima ko fate banggue jooɗodima e jagorɗo gueɗe nder leydi kamɓe jaccingol laamu woni Jean Baptiste Tine ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no feewi fandare mabɓe ko yidde nde ɓe dokkete kaɓirɗe timmuɗe kamɓene wonɗoɓe keedani laamu ngu ko fate banggue golle ɗeɓe jiiɗi gollade ɗeɓe jiiɗi gollade ɗum ko jonde hakkude mabɓe e jagorɗo gueɗe nder leydi kamɓe jaccirgo laamu Taba Ba eɗen gandi ko produit hande mo rewɓe kutorto kono kadi ko produit bawɗo hutorede toon to Guinée Bissau ha to Casamance kala e Ziguinchor kono kadi ko produit mo ganduɗa dendinteɗo leɗɗe kewɗe gam safara to banggue deedi walla gueɗe walla fannuji goɗɗi kala oɗo saaha noon rewɓe hewɓe jiiti wadde ɗum e nder awraji mumen gam weltinde worɓe mumen wontaniɓe noon ɗaccal buduk badak bongal no feewi woni hen dañi hen rafiji bonɗi no feewi ko fate cancer du col l'utérus taw kadi ganduɗa hande o heɓen joguiɗen caɗele ɗum ko caggal nde docteur ɓe wirtiyankoɓe oɗon fannu hewɓe hen kolliti hewɓe aroɓe cuuɗi safara hande o ene jogui caɗele mawɗe no feewi ñalawma laaɓal duttoɗen ko toon to Podor heedani hen caggal ñalawma hanki o Podor yuɓɓini on ñalawma gam pittugol e ittude ñonkoto no feewi kono kadi to banggue santé mo Podor docteur Ibrahima Sy taw kadi koye diɗɗal action sociale ɓe guitti ambulance kesso pulɓe dokkiri ɗum wuro wiyetengo Diatar noon tawete koye commune mo Guédé village beele gon wuuro a hebde ambulance kono kadi ɓe kolliti ko action ballal timmugal faade gon wuuro ha wawa yitade hen hoore mum garten koye Guyka Baccalauréat gasɗo ñande aljuma hecci hanki o to Daara Jolof ɓen jeetato nangganoɓe waɗaɓe garde à vue to police ɗum ko caggal e nder WhatsApp nde ɓe pecci toon ciggama Guyka Baccalauréat oɗo saaha gendarmerie udditi hen losko yañgo no feewi ɓe kolliti ko étudiant gonɗo to ICAD université Cheikh Anta Diop kañum woni caggal ɗeɗo hen gueɗe kala on noon hande one yiile kono kadi suwa tawo yiitede to Louga jeeɗiɗo nangganoɓe beddama e kaso ɗum ko ñande aljuma nde nde ɓe daari e yeeso procureur ɗum ko caggal nde vidéo mabɓe yalti aɓe juɓɓini sabara woni konngugol bawɗi aɓe ñanti cukalon nde wona kono duuɓi jeeɗiɗi duuɓi sappo aɓe kaddi ɗumen gude biyeteɗe mbaras aɓe kaɓɓani ɗumen gali e gueɗe parɗi ɗin fannuji kala ɓenne gama gamri sofdi no feewi on vidéo ɓurɗo yillade no feewi ha di gacce mawɗe e leydi Sénégal ɓen jeeɗiɗo yuɓɓinnoɓe on fannu kala beddama e kaso ɗum ko ñalawma heccenko caggal nde ɓe daari e yeeso wonande procureur tribunal mo Louga ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genni ndi leydi Sénégal ma en gartoyɗiɗe hen toɓoli so tawi ala ɗoɗi bonni hen gam teskede wona toɓolɗi hanki ɗi gardi ko doole no feewi e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon toon to diwal Matam sen giwi nder leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie goomu tambingo ko fate banggue jiilogol lewru ɓe kolliti hanki lewru yiyaka teni ko hanki wonno nogase jeenaya firti noon ko ñalawma janggoɓe limata goo harana ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men haali Abouba to leydi Mauritanie jaam hiire maɗa. Jam hire maɗa sa Abdoulaye Sarr jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare wiɓe fulɓe andini maɗa weltare TV ko noon tigui kabruji men e nder leydi Mauritanie ko ɓuuri tengtude ko commission halfinaɓe ko fate rewidade darorɗe e mayide lebbi julɓe woni lebbi ɓaleɓe ɓe kolliriti e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ko altine janggo o 6 lewru juillet hitande ujunnaji 2 e 24 wonata ñalawma gadano
ko tawi ko darorde hitande hesere taw ko hitande julɓe woni 1446 hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e jeegom ɓe kolliri noon aleta hande o jeeɗiɗi lewru juillet kañum woni ñalawma cakkitiɗo kay wonande ndeɗo hitande julɓe wonande de hinde wiyetede 1445 woni hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya tan dendagal ummal islam no didorno eɗen mbiya ɗumen hitande jaam hitande nde darore en dow jaam Allah rokki en fattange tawtorede darorde hitande nde Allah rokkata en kadi fattange tawtorede mayre taw ene wondi e cellal timmugal allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu dow laaji tenduɗo Amérique nuldi félicitation ngaji mum faade Mohamed Cheikh Al Ghazouani e polku heeɓi sungoji bannori ñande nogas jeenayi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi eɓe mbiya tan yo jogoro jaam eɓe kestina kadi cehilagal jokkodiral e gollodiral moƴƴal gongal hakkude dowlaji tedduɗe Amérique hakkude mum e leydi Mauritanie e nder ɓataki he noon ɓe kolori hen kadi mette mabɓe mawde no fewi e sunare mabɓe e ko waɗi to kay hayɗi ɓe erima laamu ngu noon eɓe erima laamu ngu nde enquête jaajo taw ko enquête labɗo ceer udditte hen beele ne ande kay ɓeɗo sukaɓe wasɓe toon pittali mumen holko yowi pittali mumen e hol kadi noɓe mayiri beele kadi dendagal ɓe juuɗe men moddi e ɗiɗon wargoji kala eɗen mbawa rewnede lawol hano hannirta ni oɗon ɓataki de félicitation noon moɓe mbaɗi rewiɗi ɓe dewni ɗum tigui koye ambassade mabɓe tawateɗo to dowladeji tenduɗe Amérique ko ambassadeur o kañum ɓayyini ɓataki o e hello muɗum Facebook ha joni habruji men nder leydi Mauritanie landa el insaf ko landa laamu ka bureau exécutif tan mbiɓe landa ka ɓe jooɗinoma batu mabɓe ñande aljuma ɓennuɗo o ardino batu ngu noon ko biteɗo Mohamed Melani e yi kañum woni hoolejo landa el insaf wonno mujibo batu ngu ɗon ko haltide hakkude mabɓe wadde synthèse e weltinirde hakkude mabɓe kay victoire moɓe keeɓi ɓe nder ɓataki e nder batu he noon ɓe mbaɗi félicité faade Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe mbi ɗum tan yo jogoro jaam e nguɗo polgu ɓe mbaɗimo félicité ɓe kolliri noon kadi weltare mabɓe mawde no fewi e discours Mohamed Cheikh Al Ghazouani wanno kay à la nation caggal nde heeɓi polgu wadde erago faade dendagal ɓesgu Mauritanaɓe kala e dendagal annindeɓe wonde ruuma jarriba gasi wonde kadi élection ngaji gasi e oɗo saaha joni ko hoorejo dendagal Mauritanaɓe kala tawi alda e faltore bureau exécutif noon landa joɗinoka batuka ɓe kolliri kadi mette mabɓe e sunare mabɓe mawde no fewi faade kay e dillere ko faade kay dillere wonnode nder leydi he ha tongti noon ha tengti toon tokka heyɗi waɗino tigui seppo nder seppoji he waɗino naggaɓe hen barminaɓe hen waɗino kadi wasɓe hen pittali mumen ɓe dono noon dendagal haydinaɓe kala ha tengti noon e jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe wasɓe hen pittali men ɓe dono kadi dendagal dadiɓe gañinoɓe nder seppoji he ɗo saaha joni tawateɓe juuɗe safroɓe nde Allah rokkata ɗumen jaam hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mauritanie naɓe hewɓe taw ko wurɓe to France ɓe mbawi wadde mawɓodiral mabɓe puccal mabɓe hanki aset hanki o to Paris lamorgo leydi France ɗum noon ko hollirde kay mette mabɓe caggal kayne résultat ji jaltirno ɗin résultat ji hollirde wonde ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum heeɓi polgu hewɓe noon e nder seppoji he mbawino nanguede hewɓe kadi mbarminama waɗi wasɓe hen pittali men kamɓe noon walɓe mawɓodiral e seppogol to Paris ɓe kolliri tigui jencude sungoji ɗi koko gujjari woni tigui ko waɗali falsifié ɗum noon ko beele kay eɓe mbawa rokkidde laamu ngu wawa rokkidde polgu Mohamed Cheikh Al Ghazouani e nder seppo henen hewɓe mabɓe ene jogui tigui alluji e drapeau ji ɗe binda hen ɓe gulla eɓe jima eɓe mbiya Biram président Biram hoorejo leydi e gaye mabɓe kadi ene gulla ene mbiya Ghazouani assassin woni Ghazouani ko baro hoore ɓe erima noon conseil constitutionnel nde wawata rokkidde Biranta Abedi polgu muɗum saabu ɓe kolliri kañuma heeɓi polgu ɓe mbaɗi eran kadi faade dendagal leydi ndi kala laamu to leydi ndi kala to wawi wonde kala ɓeɗo naggaɓe nder seppoji toon to Nouakchott to Nouadhibou to Kaydi ha to Rosso beele kañumen kala ene mbawa oppitede ha laaɓa kay mbawa jokkade e haaju mumen Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men demgal Pulaar e sawtowal musidɗo moon Seydi Mon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on
Ali Abouba golle man jeeɗi peewi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie a uddi ɗum paaɗen koto leydi Mali Ségou teskama hannde o nden kay kisal ne manki no feewi ha tenti noon finoɓe wuro Ségou hewɓe hen ɗanotto ko guitel gotel ngam teskede armeji ko wayno jasiji kamelaɓe ɓe worɓe noon ɓe gandaka taw kadi ɓuuri wawde yoɓade ko pittali sukaɓe rewɓe ko ɓen tigui goɗi tampinɓe nokko police o saaha ɓeydi nden kay kisala toon to Ségou kame diwal mum kala ko wala ɗum ko noon hanki o ko oto mo hinde toyta hafkata ko kañum woni nanga sanga 11h on oto noon garnoɗo yeeso hôtel ɗon ɗo wuuro Ségou jippi hen noon on gorko codanoɗo tew deke noon moteur auto yeeso ngo ne yaltina cuurki hawre yimɓe hewɓe tini ɗum ɓe noddi sapeur pompier kamɓe police nde ɓen gaari ñippi gasi police noon wawi tigui loskude auto ɓe tawi toon fetelaji ɗiɗi ɗi hinde ɓe tawi toon fetelaji tati hen ɗiɗi koɗi pistolet automatique hen goto ko matrios ɓe mbawi nangude noon hen goto chauffeur o kam waɗi ladde dogui oɗo saha noon loskoji ene jokki e oɗon a fannu no fewi gam teskede nden kay kisal o sahane ngakki no fewi toon to Ségou eko taari ɗum kala CNP eɗen gandi ko suudu hakkude ndu leydi Mali ɓe kolliti miijo ngo ɓe jaltinani wonde AES eɗen gandi ko Mali Burkina Faso Niger wonde alliance état du Sahel beele kadi ne mbawata jokkodiral moƴƴal hakkude Russie noon ko jokkodiral moƴƴal woni hakkude leydi Mali kono kadi ɓe kolliti so tawi kay woni AES wawi jokkodirde Russie ene gasa nden kay kisala ma ɓeydo no fewi yaltiningol miijo noon ko gardiɗo CNP woni colonel Malika woni colonel Malika Diaw ko on holliti ɗum taw koye jonde mabɓe nde ɓe jooɗino ko fati e banggue yurnitade oɗon fannu koye nden jonde keddorɗen si fande jokkodiral hakkude Bamako kame Moscou ngal jokkodiral nden si fande lawɗinama CNT o saaha fandare wonande Bamako kay ko mahde centre mawɗo no fewi taw koye ballal wallidiɓe mabɓe leydi Russie kame koni koye mum kala beele kadi ustude fereji ɗiɓe codoyta matériel uji autoji parɗiɗi fannuji kala caggal leydi mabɓe ngam mahde ɗon centre mawɗo mo ene wawa fewnude autoji blende kame yogay kaɓirɗe goɗɗe no fewi ha wawa wallidde laamu leydi Mali oɗo saaha kame koni koye mum kala beele addude jaame kisal e ndera leydi ndi holliti ɗum ko colonel Sadio Camara kam woni jagorɗo konu mo leydi Mali to leydi Niger ñame uditi hanki demude mum ha yaaji ɗen demude noon bismima capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi mo Faso kamene wondi e colonel Assimi Goïta hoorejo leydi mo Mali ene wondi kadi général Abdourahmane Sahani hoorejo leydi Niger ɓeɗo hen hanki mbawi joɗade wonde jagorɗe mabɓe kuccam golle mabɓe oɗo saaha kay ko rumtade haalaɓa CEDEAO ko hebde jeytari koye mabɓe e wadde koppareje hakkude mabɓe e addude jaame kisal nden ka hakkude leyɗele mabɓe ɓeydude faggudu jokkodiral ndema gaynaka e gueɗe calɗi ɗene ɓamta yaltinaɓe caɗele ɗum woni ɓeɗo hen koninkoɓe ardiɓe ɗeɗo hen leyɗele tati hanki koɓe kaali kono kadi ɓe toɗɗima colonel Assimi Goïta woni gardiɗo AES ɗum noon ngol gardugol latoto ko hitande wonande hittande kay jogori ardade wonande ngal ɗon catala keddoɗen ko toon to Niger gasi ha laaɓi gonagal koninkoɓe leydi Amérique e nder leydi ndi base mabɓe tawete toon to Agadez ɓe guddi ɗum subaka hande ale ɗo base mabɓe tawete to ñame ɓe guddi ɓe kaɓɓi bagage mabɓe ha laaɓi ɗum ko caggal luural gongal hakkude Washington kame ñame ɗum ko caggal kay nde laamu ñame holliti wonande leydi Amérique koni ko mum nde jaltata leydi mabɓe kay ko ɓuri yawde yaccade subaka hande o ɗum gasi ha laaɓi gonagal koninkoɓe leydi Amérique e ndera leydi Niger to Guinée Conakry teska ko kala ñalawma garɗo accident ji ne jawɓo pittali ɓen kay yahoɓe ɗum noon teskama accident bonɗo musɗo baɗɗo hanki e lawol noko mbiyata labata taw ko labata ɗum noon eto nder préfecture mo Mabia ɗum ko caggal accident bannoɗo to Kaliya ha yoɓi pittali kewɗi hanki o pittali jeegomo e yimɓe hewɓe woni gañiɓe hen on oto giwnoɗo toon to laaɓe ene feewi toon to Conakry ɗum noon hollitama ngol lawol bongol no feewi
oto wa dogde haydara ko gasde e jolbitte awa rewde don ni moto ni welo ni oto tawni oto ma yenani wala ponoma fellani be erima non laamu ngu nde wawata beydande be a darde bele kadi gollolawol fewne ha tenti non don be ngoni e ndungu to Algérie taw koy ciene degera be inri bel gobora dum non ken wona sappoynayo neddo tawani mayden ciene hendido ko Algérie nabe heddibe ko hobbe koy oto jobbe gonno jeyi sababu ko ndebe majje de ciene degera tawbe ngayni ndiyam ha laabi ko dom ko non yobi pittali mabbe oɗo sala losko yini jokki gam teskede digére e kinguleki bonki no feewi e kala saha so tawi oto majji beele yiita lawol ko caɗele ɗum jeeyi sababu noon ɓen tawaɓe ne maayi hollitama ko ɗom ka yooɓi pittali mabɓe to Tunisie l'avocat taw kadi ko chroniqueur woni Sonia Dahmani taw kadi ganduɗa ko on chroniqueur ko avocat kadi ko jaydiyanke gonnoɗo e kuccam tenggurengo France 24 ɗum noon wonno koye lewru mai caggal nde laamu leydi Tunisie tuumi ko habri toon koko fenade jeeyi sababu wonnanga ñande sappo e goho lewru mai lebbi ɗiɗi kay ko dumbano ko hanki ñawore makko yani ma o lelo hitande kaso e wiide wonande koreji makko to joolam jaɓeri Gaza heeɓi hanki fiyande wulde jawwa iwde armi leydi Israila nden fiyande noon yani koye école goto taweteɗo e nokku mbiyata Nusrato taw kay ɗon école molti hen ko ɓen doga molto hen dogɓe ne cuuɗo ɗe kure bomboje ko ɓen moltino toon sappo e jeegom e mabɓe mbasi pittali men capanɗe joyo gañimi hen wi jagorɗo Hamas to banggue celal ɓalli Israila holliti walla ni ko Hamas holliti subaka hande o fiyande Israila nde waɗi nde yooɓima fittandu jaggal mabɓe manggal no fewi ɗum noon ko cikko jagorɗo golle mo Hamas ene wonde tato yaadi mum ko ɓen mbasi pittali men ndeɗo fiyande on noon wiyete ko ahaba Gawsayni ko on woni basi fitan kame yimɓe tato wonɓe to Israila seppoji mawɗi hanki aseɗa woni baɗɗi ujunnaji yimɓe jippi toon to Tel Aviv laamu ngo ha toon to Jérusalem kame guure goɗɗe kala fandare mabɓe noon ko laamu ngu nde darato mbeɗa otage wonɓe juuɗe Hamasa nde mbawata accitede to Royaume Uni wonande hoore jaggoɗo kesso woni mbiyeteɗo keera extramuros taw kadi ganduɗa ko toɗɗaɗo ñande aljuma nde oɗo hen hoore jaggoɗo caggal nde o namda ko fati e banggue sifande nandiral yaltinde hoɓɓe ɓe ngala kayitaji e nder leydi Angleterre nawde ɗumen toon to Rwanda holliti kay nden sifande o yejjiti ɗum woni ko caggal makko wona ɗum addimo e laamu ko goɗɗum nden sifande ko baro wonde hay koɗo goto yaltata faade toon to Rwanda ɗum ko sifande sifanode e laamu yaltun gam ustude hoɓɓe e nder leydi mabɓe to France hande ɓiɓɓe leydi jalti gam suɓoyade dawal ɗimmal sarɗiyankoɓe ɓe ɗum ko caggal nde hooreji ɗe ndi derguiti suudu sarɗeji ɗi ngal dawal ɗimmal hande jogori latade ko sanga 20 heures ma ande hol gañiɗo oɗo saaha gonat toon to leydi France Turquie Recep Erdogan gonnoɗo e laaɗa mum diwawane fayi toon to Allemagne dañi noon jaydiyankoɓe namdimo gonagal hakkude Damas kame Ankara Damas ko leydi Syria Ankara ko leydi Turquie taƴodiral laatingal hakkude leyɗele mabɓe gila 2011 ɗum ko caggal fitinaji bannoɗi toon to Syria gila nden noon leyɗele ɗiɗe kaldata jandirta kanko Recep Tayyip Erdogan hoore leydi Turquie o holliti ɓoyata mawnel délégation fatto Bachar al-Assad hoorejo leydi Syrie gam kaldigal beele kadi wawa bismade on e nder leydi makko Turquie beele kadi ɓe mbatta lekki e jeygue ɓe beldita nde tawn ko ɗum wonata ɓamtare hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi wi noon ko Recep Tayyip Erdogan ɗon ɗo jaynakoɓe cukkuno makko micro ne namdomo e laaɗa makko ndi wowa faademo toon to Angleterre gam yeɓoydemo matche Euro 2024 musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Ali Abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena